Laamu ngu ruttitiima caggal, wi kadi yo ene waɗe masala pour eɓe njoɓa 3 millions. 3 millions ɗi kadi wiya kadi nganndanɗaa hoore ɗum yoɓetaake. Hannde oɗo sahaa ko ɗum addi nde ɗo ñawaare hannde le 11. Eɓe poti nganndanɗaa ruttaade ɗo heen pour nganndanɗaa ñaawde sukaaɓe ɓe. Min mbi population Mauritanie, mala population fof Mauritanie fof wi ko yo mbaɗ feere ɓe libéré ɓeɗo sukaaɓe. Parce que ɗum ɗo ko tooñannge, ko tooñannge nge alaa happu. Ɓe nganndu laamu Mauritanie noon ko laamu racisme, ko laamu fenaande, ko laamu ngu wona e goonga. Ene jooɗi nganndanɗaa hoore ma e halka miskineeɓe. Ɗum ɗon namdi population Mauritanie fof yo waɗ feere ummo, daro, sirŋino, annda ɗum ɗo nganndanɗaa hoore ko leyɗeele meɗen enen fof Fuutankooɓe, enen fof eɗen poti daraade. Ɗum ɗo ko laamu fenaande, en njaɓan ɗum hannde, en njaɓan ɗum janngo. Voilà, ko ɗum haalano. نختار نمشي رسالة للحكومة الموريتانية بأن الحبس ما هو الحل. الحبس ما هو الحل. ندوروا نجبروا سلم قضائية تعود تقلع لكل حد حقه، وتعود تنصف المظلوم، وترد الظالم وتحكم ايده عن الظلم. الحبس ما هو حل، والسجن ما هو حل. خلونا موريتانيا متعايشين، وكلنا عنده ترابه وكلنا عنده حقه. والحبس والقمع ما هو حل. هذه رسالة مشينا للدولة الموريتانية ومشينا والغزواني. هذه بطانة السوء اللي مزقنا به. إلى تمات تشير عليه بهذا النوع من الأوامر وهذا النوع من الآراء اللي يديروا في الجهل. الحبس ما هو حل. واطرسوا لنا أولادنا، اطرسوا أولادنا، اطرسوا أولادنا، اطرسوا أولادنا. الحبس ما هو حل، الحبس ما هو حل. Voilà, ɓe sukaaɓe ɗo jaggaɓe. Woni sukaaɓe kadi, so ɓe piyirni ñande nde, eɗen nganndi nde ɓe njalti, ɓe ngari damal ɗo, ɓe tawi banndiraaɓe maɓɓe ɓe ngonɗon. Ɓe ngoni koye weesde juuɗe, eɓe ngoni e nder oto jaati, eɓe mbeesa juuɗe, ko nanndi heen.